ande tekan pour alande on ko faati affaire virgule électrique o do joni ko way ko no jaru grillage courant ni tan mo ganda hol mako panneau solaire liberté dum do wadira ko pour ko wa faati ko wayno jawdi nay en BN le gurdien gede balde non ko décharge courant wala kono non wana ko wara hunde warowal wala gede balde non e o e ballal Allah e ballal Ahmad Seray commune installation dum so joni non neddo so tawi installi dum do en gede idi ha tati kene foti dum renade ko wayno hudu en e ko wayno koci tan ledde balde gede balde non meme hay hunde meme hadum kala ko meme dum tan ustad courant o joni non ko fof kay wala potoji batteli ko potoji en fer wala isolant di ngana holma meme ta hay nokku hay leedi fotan meme so meme leedi aussi déchargé ustad joni fof foti tan wonde libre eh wa sa fof baldi di tati fof neddo refto dum yewa tabe ala ko sami wala ala ko meme leedi wala legal memani dum wala hudu so tawi hudu kadi ummi wala ledde joomum fej ha laaba kayum ko non tan wawata marchude ko tawi non kala ko faati mu dum memi dum tan de décharger ustor quoi ay pamelon hon nan non ko yettude projet o on Ahmad Seray ada men dañde berger électrique o min dañin caɗele seed gila bonande jawdi ndi ha ye girji ɗi ha ye yimɓe yahoɓe wona hajuji men kon gila gaddana men berger électrique o alhamdoulillahi rabbil alamin nafi amen no fewi jawdi ndi bonnata girji natta yimɓe natta ay ɓadi ɗum masata ɗum ɗum noon ko yettude Allah ko ɗum ballal enen jattaɓe minen duunoɓe.